Sudukode Radio International nangoy ɗon iga ɗo Abuja lamarde lesdi Nigeria nder taskaramji hande ɗi nyalande altine. Bako akode Radio International waddanay on taskaramji fere hawtade rahotoji iga diwo lesdi Nigeria. Min Ahmad Arab Abubakar Azare min joɗi faɗanay on laɓagal taskaramji hande ɗin bako non emin ɗon dokka on muñal wiki min ketta waddanki on kubaruji duniyaru. Amma hadde ko ɗon mi pitanay wakkere rahotoji am aran emin fuɗɗirta diwal Gombe. Gwamna Inuwa Yahaya Manama do Nasaraku o heɓi ha wakkere nyawdigu yaki hakkilowogol nirɗum jamu en tawallinde Honorable Muhammad Ali Pate e ardiɗo wakkere hakkilordu e jangal yeso leddi the Dental Bill and Melinda Gates Foundation Christopher Alias yillo e diwal Gombe. Ha jawabuwol mako Honorable Ali Pate andinta do ɓe wari diwal Gombe gam ɓe hauta juuɗe caka gwamnati leddi e diwe e ma hukuma famari enta dente wallironde gam sembuɗinki wakkere nyawdigu ha leddi Nigeria. O manirte no gwamna Inuwa Yahaya dari damre sottol gam heɓuki nyawdigu enta fadduki nyawu njuru andiraga e polio. O biyata tiɗɗol gwamnajo ɗon waɗi o heɓi manda ha wakkere hakkileki e jamu. Ha wakkere mako Christopher Alias holli seyo mako dow no gwamnajo on jaɓɓori ɓe. O ɓeddata e manuki gwamnati diwal Gombe dow nasaraku maga ha fadduki nyawu njuru. Christopher Alias wiyata o neɓi oɗo yiɗi o yiide e gwamnajo on gam ɓedduki andal dow no ɓe faddiri nyawu njuru ɓenta be no ɓe tokkirta ɓe sembiɗina kutinirɗe nyawdigu famari ha leddi Nigeria. Christopher Alias andinta o jangi habaruji no Gombe waɗirte nasaraku sembiɗinki kutinirɗe nyawdigu famari ko waddi nasaraku ustiki wade roɓe yake dengol. O torata Alhaji Inuwa Yahaya dow wallita andina luttuɓe ardiɓe diwe leddi Nigeria ɗatal o tokki gam fadduki nyawu njuru enda sembiɗinki kutinirɗe nyawdigu famari. Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya holli seyo dow yillore nden o yetti hoɓɓe ɓen e manore o andin ɓe no gwamnati mako habdirte gam yaruki wakkere andal nyawdigu lumo demri e durol yeso iga jaɓuki mako laamu ha hitande 2019. O ɓeddi andungo ɓe no o nyiɓi enta wo'itini asibiti ha gundumaji 114 nder diwal Gombe. Gwamnajo mo jaɓɓitiri hoɓɓe mako e deftere ko sawi kuuɗe o waɗani diwal Gombe ha laamu mako je arande. Enta deftere sawi taskaram duuɓi 10 ko didanama diwal Gombe iga hitande 2020 ko yarata 2030. Kamal Hammajo kode Radio Enta TV International iga diwal Gombe Nigeria. Ayettama Kamal Hammajo. Min Rufau Mamadou Ɓingel Petel miɗo wiya on keɗite kode Radio International ha dow SW kala nde weti fu dede jamdi 8 e reta wakkatire nde Abuja leddi Nigeria. Kode Radio International ɗum radiowa moɗon nga wallititta on dow jahargal ɗemgal fulfulde. Jotta woɗɗitine jonde gam waddanki on taskaram jamu ɗum risku. To on gejjitayi bandiraɓe fulɓe sannan ndimin ɓe Dr. Bakunawa tasgatul kamji amin kaliɗi to hande ma nder bawɓe jomirawo min keɓi herduki hanko ɓe Dr. Bakunawa ko min keɓa herduki mako iɗumta dow komi mani nyawu ko widirte sankarau ko bo nyawu sagata dande ngam miki nyawu ɗum bo gulɗum waddata ɗum.
man da suka amin salamu alaikum jama'are sannu modon da wakati da dai to Dr. Bonanna nan ɗani hande to jomiro jeɗi en bolwa dokumi mani ñaw ko dirte sankarau ko meningitis ñaw ko sagato dande ɓingu adama ko waddata ɗum bo ɓurna fewri to gulɗum wakkati jidde ɗum fuɗɗi hettaki gulega en yella docteur anani ƴamal amin assalamu alaikum lalle ni nani ƴamal wogal wodi amfani joni wala ma bano joni en ɗon nasta fol lalle dole dare iri nyawuji ɗum nangata e lokaci fowol. Assalamu alaikum. ɗum ɗume wonta nyawu sankarau ko bo nyawu sagaki dande? Ok, bano no nan ɗon jama'are yawanci fulɓe meɗen andi nyawgu ɗum wiyete nyawu sankarau ko sagaki dande. So nyawu go ɗum nyawu andagu ɗum nyawu jawtingu bo ɗum nyawu kallungu sosai so ko waddata ɗum bo ɗum gabbe nyawu bana no anduɗon kullum to en joɗake en giya gabbe nyawu wadda ɗum bo gabbe nyawu ɗin naaɗe daban ɗum dangaki to ɗe nasti ɓandu neɗɗo teɗe nangi bano a lokacire kiwduɗen ɗumma sali ɗum en boldi e dow gabbe nyawu gaddoji bano nyawu corona gaddoji bano nyawu damba ɗum ɗum yetta pneumonia to iri ɗo gabbe nyawu gaddoɗi bano nyawu e nyawu damba dama en kawti inɗe maɗi kashi ɓangare geɓe feere to geɓe ɗum farko woodi ɗum yetta bacteria so ɗum hanje ɗum gabbe nyawu andaɗe eɗe gadda mura eɗe gadda nyawuji daban hanje ma eɗe gadda sagaki dande ɗum yetta bacterial meningitis woodi bo ɗi ɗum yetta virus iri bano nyawgo ɗum handata joni bano nyawu corona e bo nyawuji ɗi anduɗen bano nyawu polio hanje bo feere maje ɗum yaɗe virus to hanje virus ma e watta sagaki dande e ɗum yiyata viral meningitis so to ɗum yi ɗum viral meningitis ko to ɗum yi ɗum bacterial meningitis fu ɗum sagaki dande ta dari neɗɗo goduɗo ɗum a wawata giya o da gabbe nyawu ɗin sai to ɗum godake sai to ɗum fondi to ɗum fondi neɗɗo ɗum hoƴay ayda ɗum hoƴa woodi ndiyam gonɗan nder ɓaawo iyal ɓaawo gal ɗon andata gal ɗum yiyata gandi ko so iyal gal ɗum yiyata gandi nder iyal gal chaka magal woodi ko wurtoye daga nder hoore nder gandi hoore tokki nder iyal gaɗa ɗo to e nder ɗon woodi ndiyam hanjan ndiyam hanjan an ndiyam hanjan bano wallata iye ɗon to nawna jiki gandi ɗin to e nder an ndiyam ɗan to ainihin gabbe nyawɗen to ɗe keɓi ɓe salike ƴiƴam e nasti nder gandi ɗe to kanjum waddata sai neɗɗo sai ɗi yiya ɗum e waddi e nyawu ɗum yetta sagaki dande to woodi sagaki dande ɗum watta e zazzaɓi e goɗɗum fu ne koyen bolde e dow ɗum boɗa manni ɗe gabbe nyawu hande ɓuri wadde siɗe woodi goɗɗe gabbe nyawu ma e ɗum yiyata fungay bano kora hande neɗɗo e tani kora to woodi gabbe nyawu gaddoje kora ɗum yiyata baccini e waɗa e hoore so hande ɗum yiyaɗe fungal so hanjum fungal hanjum ma ɗum wadda sagaki dande to ɗum salake ɗum kamati ɗum nasti nder gali neɗɗo to ɗum waɗi ka rimuki to ɗum waddanay ɗum ainihi nyawu sagaki dande to woodi bo goɗɗum fanni ɗuɗɗum ni e ɗum wadda non ɗum to amma ni ɗi tati ɓuri amma bo to ɗum yi bane pelle meɗen iri nyawdi ɗum yeyata ɗum sagaki dande yawanci fu ɗum bacteria ko virus waddata ɗum wala ma bano bacci ɓuri heɓuki iri nyawu ɗum bo andi to ɗum wari bano ɗum yiyete nder fowol wala baccel wala mawɗo ɗum ni hawdum ɗum yiyata sagaki dande ɗum bo hanjum woni ko waddata ɗum to noy ɗum watta ɗum hetta ɗum nyawu sagaki dande bo no ɗum watta ɗum feerotira ɗum e ɗum ko ba e virus ɗum e bacteria ɗum yawwa so ko ɗum hettata sagaki dande dama hanjum neɗɗo waray ɗum fuɗɗilay bano e nawol hoore amma nawol hoore na ɗum nawata andi ko neɗɗo waɗi kuugal somi ma sai nana hoore mum e nawa to neɗɗo ñamayi ko welo e wadda nawol hoore to neɗɗo ƴiƴam muɗum sembiɗa
e ɗum waddo bana joni rewɓe andi to ɓe rufi ƴiƴan sosai wodi danki to e ɗon ɗum e giya eɓe giya hoore maɓɓe nawa e nana giiɗo to hanjum ma e ɗum wadda nawal hoore amma ɗum irin nawal hoore ɗum sagaki dande wodi nawal hoore den sosai neɗɗo nana hoore den bano feccoto to goo kenan sannan bo neɗɗo yiyay fowol ɓandu ɗum ɗum yetta zazzaɓi kenan to fowol ɓandu to daga ɗon bo sai neɗɗo nana dande muɗum sagake wawata ye ito no yiɗi to ɗum yiɗum ye ito sai ni ko ye ito ɓandu muɗum gaba ɗaya wawata ye ito e dande muɗum so dande sai nde daro wawata faɗande les yanade dow sai de waɗa ka sagaki go'o kenan to ge sagake nawa sagoge de yofa ba a'a to ɗum sagake go'o to ɗiɗi tati kenan sannan bo to ɗum waɗi bana e bacci ko mawɓe ɓen ma sai ɓe giya ɓe ɗum yetta sankaro sai giya ɓandu maɓɓe gabaki ɗaya ɓe gaɗi bano goduɗo iri ko nama no polio bo goduɗo bano iri no farfadiya ɗum ɗon paɗɗe bano goduɗo no paɗɗe sai sago gabaki ɗaya ɓandu muɗum waɗa ka dewnuki bano goduɗo bano fekkorki ni to ɗum hanjum ɗum hettata ko ɗum wodi daga farko nawon hoore sai ɗum wadda zazzaɓi sai ɗum wadda sakaki dande ɗum sannan bo ɗum waɗa bano faɗɗe wala ma bano bacci bano faɗɗe so ɗum hanjum ɗum hettata ainihi ñaw ɗum amma bo neɗɗo bano no gimi to dariɓe wawata yiya o ɗum gabbe bactéria wadde ɗum ɗo ɗum bagge garu sai to ɗum fondi bo to ɗum hoƴƴi ƴan ɗiɗan gonɗan gaɗa neɗɗo ndiyam gonɗan gaɗa neɗɗo to ɗum yehi ɗum godake e iri waje ɗum godoto iri ñawuji e nder asibiti to ɗum wawa ɗum wattita ɗum ɗum bactéria ɗum bo ɗum virus amma bo ko da minon likita en kandu waɗi min giɗi to neɗɗo fuɗɗi ɗum wara asibiti woni no min darata to min dari ko da ɗiɗan ɗan to min diyan gaɗa nder gandi den to min koɗi diyan ɗan to min dari min mbawi min ketta ko ɗum bactéria ko bo ɗum virus saboda hanjum goduɗum bactéria sai giya diyan ɗan dama no ɗan wai a yi ɗan wala ɗan ya ɗan bano diyan ni wala tundi da ɗan danejan tar wala tundi to ɗum bacteria a yi he ɗan waɗa bano shuddi da ɗan bano ɗum rufi shondi nun giyata ɗan so ɗon min kette ɗo tema ɗum bacteria to ɗon mani bano ka'ida kugal an ko in sai min goda ke ɗon sai ɗum tabbitina min ya oke da ɗum bacteria ɗum bo ɗum virus to bono horano goɗɗi ñawuji ɗi godi bate faddaki kañum ñaw sagaki dande kañum ma ɗum wodi bata faddaki majum na'am bano no anduɗon ni kullum emin bolde emin giya magana shani wai rigakafi yafi magani yawwa ɓuri lake faddaki ɓuri lake so bano bate ɗe ɗum kokkata bacci ɗe nanata ɗum yata ɗum bate CSM ɗin yata meningitis baɗɗe ɗe min fuɗɗi ɗum ɓura duuɓi tati ko min fuɗɗi wadduki bate ɗin emin kokka bacci to min bo dama bano yen minon bano andal federal ɗon min kuwata to bate ɗen ma ɗe ɗum fuɗɗi wukkuki ɗe waje rigakafi bacci minon fuɗɗi min ma hoɗi kugalgal daga national fu jihaji ɗe goduɗen kanje temerre capanɗe tati e jowego e har e abuja e joweeɗiɗi kenan so ɗum fu minon yaari magani e bate ɗen ɗum ɗum yiyata ɗum menida hande ɗum yiyata meningitis hande lebbi to bacel waɗi bano lebbi joweenayyi ɗum fuɗɗata hokkuki ɗum lokaci ɗum hokkata bate misis ko bo ɗum yiyata wodi yellow fever so lokaci ɗum hokkata misis lebbi joweenayyi e ɗoɗɗon e lokaci den ɗum hokkata hangal ma batal sagaki dandi e lokaci den bo wodi magani to ɗum nangayi neɗɗo kenan ɗum hanji woni bano wakki rigakafi majum te ko ɗum nanga neɗɗo to bo ɗum nangi neɗɗo to ɗon bo sai asibiti to ɗon bo ɗum halli kenan to ni ɗum yi ɗum nangi neɗɗo hanjum ɗum wela sosai to ɗum nangi neɗɗo to ɗum hakkilanayi ɗum tari ɗum heeli ɗum to fa sai mayde
dan to ɗum naftiri nder gandi neɗɗo ko ɗum andama to neɗɗo fuɗɗi tortiki wodi woɓɓe ma eɗen jiya ɗum way gobe da ne sai hausare jango e woɗɗi ɓe taki balɗe ɗiɗi ko tati to ɗum seka to na Allah woni heeli ni to sai mayde so hay wodi magani ɗum watta to neɗɗo nani non to waɗa kokari yaha asibiti saboda ɗum hefta ɗum nawol hoore gon e zazzaɓi ɗum e bo sakati dare ɗum mo neɗɗo wonnu walaldina ko bo ɗum yaw ɗum ngam neɗɗo sey a keno temi mi walaki dow filo mi walake e dow gokki lekki a tema ɗum non waddata exactly so hanjum waddata nawgol neɗɗo yahani asibiti ɗum tabbitina na ɗum ayni ñawgu ngam hangu to ngu nasti to neɗɗo sey ni ko bano jiiɗa gobe da nisa to neɗɗo yahi bo to dole ɗon bo dole sai ɗum darake sosai da ɗon neɗɗo faɗɗa fete bo ɗum yara boni bo na lalle ɗum heɓa nasara ko ɗum heɓa nda taskaram RFI fulfulde hawtal koppi e code radio international Abuja Nigeria. Faggudu e ɓamtare Afrique. Moussa Oumar Bari. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama bisimilla moon e yewtere faggudu e ɓamtare Afrique toɓɓere men no yewta alhaali pellite ɗe hoorejo Amérique Donald Trump ƴetti faade e yoga e pelle ɗe gona laamuyankoje jilloje e gueɗe ɓamtare rendo cellal e jangde ha e ko nandi hen e yeru fedde USAID capanɗe jeeɗiɗi e nder temedere keeɓe nde fedde immortoɗo koye dowlaji dentuɗe Amérique fedde nde no gollodira e pelle goɗɗe ɗe gona laamuyankoje ko fati alhaali hinne yurmede e yeru to Casamance caggal nde ngal pellital nantina fodde galliji temed tati no gondi e fayre mawde saabu ko yimɓe dognoɓe fittinaji fedde Shelter for Life no wallodiranno e fedde USAID ko fati e darnugol koɗorɗe gam no ɓen gartiri e galliji mabɓe ma en kal e battane to banggue faggudu ngal pellital koɗo men e nde ɗo yewtere ko Oumar Jam Sow gollodirawo e fedde USAID ndiyam e école aji ma en kaɗa kadi yoga e loriɓe e ngal pellital wonɓe toon to diwal Casamance tedduɓe bisimilla moon e heɗade. Oumar Jam Sow mi salminima. Moussa Oumar Bari a salminama juurama. ko idi ko foof namdalam aranal seydi Sow ko holno jiruɗa ngal pellital dow laaji Amérique faade ɗe pelle ɗe gona laamu yankoje. Laamu Amérique ɓe ƴetti hono ndigal ittude USAID wallodirde leyɗele ɗe gandanɗa hoorema ina keɓanno aide financiére woni ngaluji ina gaddeteno pour wallidde laamuji gonɗi ɗo mballa population o ha gonka mumen no yuɓɓiri ɓe jitti ɗum ɗon noon yimɓeɓe no gonde fayre wonno wonto ɗinɗon ngaluji keernoɓe no feewi kamɓe e laamuji mabɓe foof aɓe kutortono e suturaji mabɓe aduna ha ɓe mbawa dañde gurdam tedduɗam kuubɗam kala e calɗi muɗum ko wayno ndema ko wayno gaynaka ko wayno jangde ɗum ɗon noon so wiyama ina itte ko teddugal neɗɗo ittete saabu ɗum laamuji men ɗi galano ngaluji huɓtinde yoga e ko gandanɗa hoorema sohlaji e yimɓe mumen ɓiɓɓe mumen donc eɗen mbawi hulde eɗen mbawi fayide kono tan ha joni eɗen mbawi ɗaminade ma peeje juɓɓuɗe mbaɗe ha gandanɗa hoorema ko faaya ko yettatako ha no yimɓeɓe coynori ɗum ni. E nder ɗum seydi Sow e balle fedde USAID no wallodiranno e fedde wonde noddirtede Shelter for Life caggal ngal pellital nantina ɗum fuɗɗima battinde keɗoɗen Ousmane Sendeng maire commune mo Boutouba worgo Sénégal e nder diwal Casamance. des États-Unis de Trump ngal pellital Amérique dartinde balle faade e pelle hina e yurmede e nder gollidiɓe ɗe pelle wona ko famɗi saabu miɗen jogui eɓɓore Shelter for Life no walla fodde galleji temedde tati hande ɗi galleji ngala koɗorɗe so tawi ɓe mballaka saabu ko dognoɓe fitinaji ko hikka ɓe garti koye ngal ballal Shelter for Life ɓe pawno ɗamminare mabɓe ɓoyata ndungu ara ko ɗum saabi kalmi o alhaali ngam gomu diwal ngal ƴeewa peeji tawi ko peeje bawɗe lomtade juɓɓidiji américain on woni Ousmane Sendeng maire commune mo Boutouba e nder diwal Casamance. Seydi Sow sa ƴeewi cikkata ɗeɗo pelle ɗe gona laamuyankoje tawi ko gollodiroje e laamu Amérique ina keewi nder Afrique
kono kadi golle ɗe ɓe golloto e nder leyɗele men ina keewi ko holto tolno nafugol ɗeɗo pelle tolni e nder leyɗele ɗe walla e nder golleji ɗi mbaɗata woni to banggue financement to banggue faggudu. Moussa USAID mo gandanɗa hoore ma ko leydi Amérique jeeyi ɗum ina rewnanno ɗon ngaluuji ha jotto ɓiɓɓe Sénégal fof no potirno. ɗin ɗon noon ngaluuji so ngari ƴeewete ko nokkuji ɗi gandanɗa hoore ma ŋakkere no woodi to banggue nguura walla to gandanɗa hoore ma secteur mo gandanɗa hoore ma ko clé oɗo secteur wawa manqude e leydi ko wayno jangde ko wayno cellal. USAID noon ina waɗanno junngo mum no feewi min ko to Raneru jooɗinomi ko toon liggodirannomi USAID e fannu mo gandanɗa hoore ma ko USAID ndiyami école aji ngal gandanɗa hoore ma tombi ɗum ko Eau Vive Sénégal e Ngardidi Farba Diouf. Nden noon min keeɓi humpitade hol to tolni e ballal mabɓe. Eau Vive Sénégal waɗanoma financé heeɓino ngaluuji USAID ko tolni e 1,1 milliard de dollars 1,1 milliard de dollars noon wona ngalu famɗuɗo goo piccal goo milliard eyyi taw koye dollar ɗum ɗon noon ina wawi wonde hedde 3 milliards walla 2 milliards taw koye franc CFA walla ɓuura ɗon ni walla 20 milliards ni jimmi wiide tan ɗum ɗon ko entre tan 2020 e 2023 e ɗum ɗon ɓe keeɓi wadde impacté ko fodde école aji 90 e nder département de Raneru e taaridi muɗum. Donc toon ɓe gaddanno toon ko ndiyam ɓe mbaɗat toon ko robinet ji ɓe mbaɗat toon ko forage uji ha to gandanɗa hoore ma yimɓeɓe wonto gandanɗa hoore ma ndiyam way kono jamani aɗa wawi wonde dande ma cikka ndiyam haydara wonani mais sa yeehi to ferlo sa asanama woyndu walla a waɗanama forage aɗa andi ko tottoɗa ko ha teddugal ma timma e gurdam ma. Sen ƴetti ko USAID waɗi financé e nder Sénégal tawa tan ko banggal ndiyam entre 2013 e 2016 duuɓi tati ɗum ɗon ɓe mbaɗi 45 milliards de dollars taw koye Sénégal fof. ɗum noon wona ko famɗi ɗum ɗon sa ƴeewi ina wawi wonde ko gandanɗa hoore ma 1/4 budget Sénégal ko hunde mawnude. On budget so ittama hande neɗɗo yiyata hen tampere no feewi ko wona ɗum ko fannuji goɗɗi wayno jangde walla sécurité alimentaire en ji e école aji meɗen aussi Pulaar watti janggede toon Wolof watti janggede toon c'est à dire ɗemɗe ɗe kalaten ɗo e leydi men ndi watti jangguinede e nder école aji primaire he on ɗon financement ko USAID joguino ɗum. Donc ɗum ɗon ko kalis kewɗo par ce que kanko waɗanno financé séminaire uji ɗi kanko waɗanno financé hono documentation daña kanko kadi addanno motivation taw koye jangguinoɓe e inspecteur aji ha gandanɗa hoore ma ɗemɗe meɗen ɗe ne mbawa janggede e nder école aji meɗen. ɗum ɗon noon so imama ina wawi wonoyde hedde 5 milliards. holno ɓeeɗo yimɓe hannde ɓe kaani favorede walla peeje kanɗe daɗɗede ngam lomtade ha hannde ngal ɗo pellital battingal faade maɓɓe e ɗen ɗon balle USAID ne wonno lomto muɗum ana yiiɗi ɓiyembo wawano janggoyde USAID tottuma ngaalu wima fewnu école o nawa ɓiɗɗo école tottamo ko janggiri tottamo ko ñaami tottamo ko yeru joɓa hen kadi jangguinomo ɗum so iwi laamu ngu e hoore mum fayat saabu ɗum ko kañum foti addude hollomɓe ko no lomtiniri ɗum ɗon ma wood noon ma muus mais ma wood ɗum par ce que laamu nde wonata leydi il faut jogo ndimagu hoore muɗum ɗon noon en janggui ɗon o wonde leydi hoto ɗamina toujours yo jogo mesure de prévention tawa janggo e jaam so bettama ina wawa lomtinde hunde eɗen jogui possibilité ji ɗiɗi hande ina wawi ɓe mbaɗa contourné ɓe jaaha to union européenne watta waddeɓe financé walla ɓe jaaha to Arabie Saoudite watta waɗaɓe financé donc il faut kam ɓe daña aide extérieur taw koye partenariat ji mabɓe ɓe mbaɗa contourné ɗum ɗon ko Donald Trump décision mbo ƴetti o goɗɗum ɗum ko laamu ngu usta budget muɗum de fonctionnement koɓe mbaɗanno dépense de fonctionnement koɓe usta ɓe nawa ɗum e secteur aji ɗi ganduɗa hoore ma poɗɗi yoppiyade ɓiɓɓe mabɓe ha mbawa janggude ha mbawa ñamde ha mbawa dañde sutura. Oumar Jam Sow en keɗoto Alfousseyni Diémé ko maire commune mbo Djignaki ha joni ko toon to worgol leydi Sénégal e nder diwal Casamance. Puis 2 ou 3 ko adi fof waɗi joni duuɓi ɗiɗi walla tati mbiɗen keɓa balle patude e artirgol jaam kono kadi beldal e nder renndo ngo ngal pellital ko bettere mawde wona komin fadno no wanno juɓuɗiji ɗiɗi no woodi juɓɓudi USAID alwili 2 ko eɓɓore fayodinde nde gollatno ko e joƴƴingol kaɓorde e tabitinde jaam no woodi kadi juɓɓudi gardi e hakkude lewru goho ɓuuru e ɗiɗo ɓuuru ndu gonɗen ko eɓɓore noddirtede USAID Gold Plus
min puɗɗinoma golle ɗe e nder muɗum tigui goto e mawɓe fedde nde wi yomin dartino Alfousseyni Diémé maire commune mo Djignaki worgo leydi Sénégal e nder diwala Casamance Seydi Sow caggal nde ɓe loriɓe ɓe kilɗen ɗo no woodi battane goɗɗe ɗe ngal pellital wawi jogade e fannu faggudu e yeru wayno ustugol golle ha e ko nandi hen surtout comme joni wayno USAID yaajede USAID ndiyam école aji USAID tawata ɗum ko sénégalais ji liggotono toon ɓiɓɓe leydi Sénégal fonctionnaire uji de haut fonctionnaire joguiɓe diplôme aji mumen ɓen ɗon ils vont ɓe jahata directement ko chômage to ɓe jeehi chômage taux de chômage ɓeydot laamu ngu dañi probléme taux de chômage so ɓeydima aussi ɓiɓɓe leydi Sénégal eɗen gandi salaire ko heeɓi neɗɗo donc heege waɗat jannginoyde joom ɓiɓɓe mum ko probléme waɗata hay kotkata sabu ɗum wonen koye location woni ko probléme waɗata jaakire bonde waɗata ɗon kam ni ɓuuri wadde impact ɗon ko impact direct wiyete so ɓe jii tan ɗum ko impact direct goɗɗum ɗum ko impact lointain chômage o kam ɓuuri muusde par ce que joni joni tan iwi joni joni tan joomum natti yoɓede Oumar Diam Sow a jarama seydi Bari Allah jarama a jarama tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde gasi haalade yewtere moon faggude ɓamtare Afrique oɗon mbawi jokkude rewidade joɓɓude RFI fulfulde e dow wiide tedde toɓɓere RFI toɓɓere FR thelal FF ha e yontere arore garen e toɓɓere wonde en jetti Cheikh Ahmadou Bamba Diop to karallagal to tedduɓe yen gone jaam on jettama haragare nda taskaram andal e nder assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe fulɓe heɗitoɓe kode radio international Abuja barka men belor sifotta moɗon nder taskaran andal ɗum gurdam taskaran kamin darata wakkere andal ɗo darde asawere min gondi e goɗɗo pullo iga lesdi Kamaru maruɗo andal wakkere téléphone ji ɓe gonɗo e amin ginnanki inde makko iga honduko makko inde an Ayuba Lamiɗo Muñal arrato e waddano jon taskaran kam mi on keɗitte jam ɗoma dalla heɗitoɓe bono nanɗo mi wi on min gondi goɗɗo pullo iga lesdi Kamaru marɗo andal wakkere téléphone ji to koroko a yeccoto heɗitoɓe inde maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah to min woni Moussa Andal pullo miɗo tawi ha Cameroon ha bo gawlere amma kadi na nder gawlere ma ciktik sera mi woni kadi to malam Moussa Andal emin jaɓɓoma nde kokkuɗa min wakkati maɗa terka taskaran ka andal ɗum gurdam gaɗo kode radio international Abuja iringale andal maruɗa wakkere téléphone ji to mi jaɓi mi yetti sosai be hawrugo be moɗon ha wakkatire nde ɗo to mi yetti de jamol tilingol ngol on ƴamyam to ha dow téléphone kam min ɗo mari andal mai sosai wane limtuɗum to aran mai min ɗon kuwa ha dow ko larani application ji to wodi application a mari haaje a foti a matani ko to application man woni min tefan min waɗa dabare min ƴerɓane ɗum application ji bo iri ɗiyeji ko larani haala e connexion e bo ko larani haala na waɗata téléphone ma sarja be law ko bo téléphone ma ɗo yara yite an ka ko nandi be muɗum ni en godi application ji ko ɗuuɗi ko a waddana heɗitoɓe go'o ko ɗiɗi nder application ji ɗi quantum inanta nafuuda majji to naam to bana application ji man ɗo min ɗon mari application je ko larani bana en wiya mémoire téléphone e ɓurnani banni himɓe andiri ɗum en andi téléphone to mémoire téléphone ma famdi warta ko gerɓuɗa ma gel fat ɗum heewi ko ɗum audiol keɗɗa e wajat tawa heɓata ko rangol téléphone ma heewi to min mari application ga foti a sigo kujeji ma photoji ma be vidéoji ma pat ha nder application man ga ɗon mari bo e mi andama no mi wirtanga be fulfulde an ken wiya 1024 giga ga mari a wawan bo a siga to aɗon mari adresse email ma to ko nde kujeji ma ɗon ko téléphone ma no majju to alors si a soodi téléphone wonga a waɗi adresse email maɗa to vidéoji ma pat lortoto ha maga to a uploadake a installinga nen wiya télécharginga application man ɗo banni nga
huirta nga ɗon mari bote sosai e non bo min ɗon mari application feere bo bana to wigo téléphone ma yani ha ndiyam ngel tetake ma ngel do'ake bana téléphone android to be application man a foti a itta ndiyam may application ngel man ittanma ndiyam man ko da a fista téléphone ma ɗon kadi tindinore seɗɗa nde mi wari mi tindini on ha dow man ɗon. To madalla lallay ɗi application ji iɗi goodi nafuuda ko ɗuuɗi. Heɗitoɓe ta on goyte on gondi suudu radio Kode International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran andal ɗum gurdam to min gondi mi Malam Musa Andal gila lesdi Kamaru. Dangugol latige dole domin anin kulɓe yare sukaɓe jande daga worɓe fare huɓe Allah hokki maɓɓe mu sukaɓe maɗuɗi jaraɓe ton jangirde defanaɓe ton cuuɗi ɓe janga haala duniya e dina Allah yo. Toma dalla Malam Musa Andal wakkere connection ɗume bi'ata heɗitoɓe. To mi nani belɗum sosai be ƴamtago ngol ƴamol game andi téléphone ji ɗi mawɗi kanji ka connexion tan ɗi huudata hande ɓurna ma dama du yiyama acciti ali waɗugo ko kerdi ma en ɗum noddirta warti woyaji ɗin pat ɗum connexion ɗi kuudata to ɗo ma emin kuwa ko larani haala connexion may ɗo min mbaɗa vidéo min kolluma dedai no ɗum waɗirte may fu an be hoorema nasta mbaɗa ɗum ha nder téléphone ma an kam to dedai maray ɗo billa connexion fu waway o matamin gal whatsapp may ɗo min mbaɗa tindinore may min jerɓanamo ha nder téléphone mako. To woodi maruɓe haaje ɗi application ji inanta goɗɗi application ji ko bo goduɓe ɓilla wakkere connection nder téléphone ji maɓɓe ngole lawol ɓe tokkata jin ƴonukima. To nam to ayi hande hunde fu warti sai dedai gal dow rejoji may to sakkuma ba ɓen wonay ɓe yaasi leddi a tawa noddugo may ɗum hosay kati sosai to ɓe kala marɗo ɓilla fu o waway o matan dow nomba ka kanka woni 9 9 9 ɗiɗi tati ɗiɗi go'o 0 0 jeeɗiɗi ha mi limta be français kanka woni 6 92 32 10 07 nomba am ka wajab kala marɗo ɓilla fu o waway o wolwanami hedi WhatsApp o wolwa bo vocal o waɗata nomba may san ɓilla mako ko bo o foti o windanam ha Facebook am o tefa inde am woni Musa Andal ben pullo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Toma dalla Malam Musa Andal gila lesdi Kamaru min getti masin min yala ɗo yeso to min tefima a hokkay min wakkati maɗa. Heɗitoɓe fuɗɗi fu ɗiɗo min gaddi ragare taskaran andal ɗum gurdam kande asawere ɗo darnde hukuma Sud Radio Kode International inde an Ayuba Lamiɗo Muñal ardiɓe waddano jon taskaran kam mbiyami on Malen Dia. e taskaram andal ɗo gurdam min gaddano ragare taskaramji amin ɗi hande